gila e mawɓe meɗen. So en njiɗi waylaade noon, en miicoto, ngardinen hakkille, ngannden no ko Allah hokkata. Njaɓen no faamondirde, njaɓen no ɓittondirde e wallondirde. Enen, jawdi pullo saɗaani. So mi wii pullo noon, ko fof paanditiimi heen, kala biyoowo mbiimi. Jawdi men saɗaani, en kulaani deedi, en mettaani yiide. Kono hakkillaaji men ɗi, so en mbii koye men ken ƴoƴɓe, holko paamɗaa e ƴoƴɓe ɓe paamondirta? Ƴoƴɓe ɓe mbaawaa rentude. Wiyooɓe koye muɗumen ngannduɗaa heen ne ko rimɓe, te ngannduɗaa heen ne ko laameteeɓe, ko halfeteeɓe, ko yaɓɓeteeɓe, ko ñoƴƴeteeɓe. Te enen, caloɗaa ɓii bamma, njaɓanoyaa ɗum goɗɗo. Leñol ngol ngol, ndeka nde ƴoyre ma taw ko ɗum ne ko ƴoyre weñiinde. Ngaree mbaylen jaɓɓal, njaɓen rentude, njogoɗen batu. Njaɓen ardondirde, ɗoftondiren, sabu sa ardaaki hay gooto tan, hay gooto ardotaako ma. Sa forti feɗendu ma, a joopiima bannda, tati keddiiɗi ɗi fof kam nene njoopo ma, mbii ma woƴe hoore ma, woƴe hoore ma, woƴe hoore ma. Ɗum jedduɗo fof yo fortu joopordu mum, mawli tati keddiiɗi ɗi ma cof, ma kofa kuccita e makko, mbiya mbo woƴe hoore ma. Enen kam, mata en njiyaani ko aduna o ɗo yaarata ɗo? Mata enen kam, hakkille mo njogiɗen o, wonaa on aduna o fof jogi? Te leƴƴi ɗi hannde eɗeni peccoo, leƴƴi ne moɗa en. Leydi fof ne ngonɗen hannde, gonɗo e nder Senegal ne wonta Jolfo, gonɗo Mauritanie ne wonta Capaato, gonɗo Mali ne wonta Bambaranke. Enen ne holi gontoowo en? Ko jiirondirtee dey, so dartaaki, so ɓooyii gasat. Ndeka noon, so tawii mbiɗen ko goonga e meɗen, ngaree ndenten, ndenndinen semmbe men, ndentinen peeje men, lelnen feere, njehen e dow feere nde. Won noon ko haalotaako e rajo. So tawii ngannduɗaa heen ne huunde nde ko ngoƴa men, ko goonga e meɗen, eɗen pelliti waylude jaɓɓal meɗen, ngadotoɗen waylude koko woni e ɓerɗe men, sabu ko Allah wii ko noon, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah waklittaa ko waɗe yimɓe e mette e caɗeele, so wonaa yimɓe mbaylu ko woni e ɓerɗe muɗumen. Ngaree mbaylen ko woni e ɓerɗe men ko. Ndimuyaagu ngu noddituɗen ngu dimo, mbo waawaa fottude hay gooto. Dimo, ko kañum yahata ne naatta e leƴƴi. Dimo, mbo yimɓe tawtata ɗum e ɗemngal mum kam, tawtoyta ɓe e ɗemɗe maɓɓe. Dimo, mbo ardotaako, kañum ko balloowo tan, koko ɓeyditortee tan. Dimo, mbo leñol muɗum hetti caggal leƴƴi fof hannde. Te hanki mbiyeten ɗen ko taani ciiwi mamadooji, koɗa kuuro, egga tillooɓe kartaaji daneeji, ɓe baaɗe dufaaɗe, ɓe gaawe tambilaaɗe, ɓe newe niiliiɗe pooci ƴiiƴam. Saliiɓe doole heɓrotooɓe mbelka ɓe enndortaako fuunti, saliiɓe yawaare firtooɓe monaare teworɓe kulol huɗortooɓe gacce sagataaɓe rimɓe yuumɓe waɗɗotooɓe gay baaraaji dimi daneeji jabbooji gulle ɗi ngalaa aawooɓe gertooɗe koli makam joola doondiiɗi cakaaɗe tambiiɗi kiirimmeeji nawooji wuuɓe gartirooji maaɗe. Leñol jogino ngol ñalaande, yontaaɓe hannde ɓee dey, mbiyen no mate ɓe njiyaani maamiraaɓe maɓɓe ɓe, kamen ne njaajñuno ngaluuji muɗumen, njaajñi ɓerɗe muɗumen, footti leƴƴi fof ngari naatti heen. Te enen hannde, ko enen tawtoyta leƴƴi goɗɗi, eɗen naatta e nder muɗumen, ndonken no firtude hay huunde, wona sen naati to politique ken naftorteeɓe. So tawii ngannduɗaa neɗɗo men ardiima leƴƴi fof mbiya, safalɓe ɓaleeɓe hannde ngummoto Mauritanie toon, naatta ga e jolfuɓe. Susu en ngummoto manigankooɓe, naatta e jolfuɓe. Te woɓɓe ɓeen naatta e bambarankooɓe. Enen kam hannde gooto fof ne doga en, hay enen e koye men eɗen ndoga koye men, eɗen naatta e leƴƴi goɗɗi. Ɗo noon so tawii ko nii pellitɗen wuurdude, ndeka ngaree koye miiccoɗen, yontii hankadi nde ngardinten hakkille. Te ko hakkille ɗowata, ko hakkille woni huunde fof. Banndiraaɓe, ndaa rajo maaɗa mi hankadi nii mi haaɓii boom. Ɓernde.